en puɗɗorima inde gano joom mbaɗe bawɗe joom yurmede heerinde yurmede huftitinde kaajorowo kala koni wona woode won tan laato ittuɗo e gotago muɗum haaja ko ballal tagɗo windere fay fof e hoddiru mum. En juuli e ɓurɗo ɓurnaɓe cuɓaɗo e ɓurɓe kala tago no ɓurdi ɓurɓe haajande ɓurɗo ɓurnowo kala ɓurɓe. Ndeke ɓuure ɓurɓe tan ko ɓurnaɗo bajjo Aminata korsuɗo Abdoullahi cuɓaɗo windere timmode annabaɓe e nulaɓe. Cogɗo bafal nule e annabago nunɗuɗo e hoore mum ko adi nulal nonɗiɗo nulal ruttorde jorto kisal sangat kisal satti gaddade yeeso geno tuma nde goto fof oƴa dandude hoore mum. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe kala mbaɗo wonde e dow laral leydi ndi mi salmini on pulagu e mbadi kuptitindi e nanoɓe fulfulde onon fof on calminama. E Mauritanaɓe koye herti eɗen calmina ɗumen eɗen mbiya ene wayno yewtere men hannde olel pulagu yo witto koye gurdam leydi Mauritanie. Fawade wonde hannde no mbiɗen ni ñallal ngal ñalli ko dewo hoore tawi hawri ko 26 lewru jolal ujunnaji 2023 ɗo e balɗe ɗiɗi ene wayno ene jogori mawninede hono jeytare leydi Mauritanie woni indépendance de la République islamique de Mauritanie ene hewri wirede. E nder ndiɗon baadi noon bandiraɓe sehilaɓe e yewtere men nde ko hen jogori yoytade tawi ko musidɗo moɗon guiɗo moɗon Mamadou Saydou won waɗanta on no kewɗen wadde hono ndeɗo yewtere olel pulagu. Mamadou Saydou won gandiraɗo feetere pinal jeeyaɗo to lugge sayboɓe to luggi newi cabbini jaam beeli mberi bertani ƴogoɓe cali ɓadditi am ko malago ñamtina aljannaji gural leeli e laabi ceeɗi ina soyno hoɓɓe arɓe to gaw duule casɗe e murtoɗe cinki darino sofaji denoji wuuro. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe sikki ala no mbiɗen ni tuggude nde leydi Mauritanie heeɓi jeytade muɗum ñande 26 jolal hitande 1960 faade joni waɗi duuɓi 63 ko ganduɗa leydi ndi wiyama heeɓi hoore mum. Kono enen e banggue meɗen so en ƴeewi ndeɗo jeytare eɗen mbawi wiide wona leydi Mauritanie heeɓi jeytare kono ko safalɓe waɗeɓe keeɓi jeytare. Saabu gila nden faade joni ene wayno to banggue wellitare ɓaleɓe Mauritanie woni e fulɓe ɓe woni sarakulleɓe woni jurfuɓe woni hardaneɓe ene yatiri caggal ha ko ɓuuri ala ha heeɓi hankkadine ɗo haɗanno. Saabu eɗen gandi e duuɓi jeytare leydi Mauritanie e nder hono lamanteri leydi ndi e ko adi jeytare nde ha e jeytare nde fof ko ɓuuri hewde dadɗude laamu ngu woni administration ɓurno hewde hen ko ɓaleɓe fadde 90 e nder temedere kala e fawade cimtol ngol wanno ɗum manifeste de 19 e ko wona ɗum ko e oɗo saaha hannde sen ƴeewi leydi Mauritanie to banggue koninkoɓe to banggue gardeɓe to banggue policeɓe to banggue sandarmaɓe to banggueji ɗi kala e jiida e to banggue hono daɗɗude on daɗɗirgal laamu ngu woni administration ha yetti to lamanteri ndi ɓaleɓe ene wayno hannde koko gassi hen ha laaɓi ko so heewi eɗen mbawi wiide yettorako hay 5 e nder temedere. E ɗum ɗo noon ko wonno 90 e nder temedere so arti ha ene wiiya yettaki 5 e nder temedere bandiraɓe ɗum ne hulɓini ɗum ne hamni ɗum ene jari daranade e dartade mbete ndeɗo fenade ene dokko ene iwa. Saabu hadde so ƴeewi leydi ndi e banggueji ɗi fof ene wayno ɓaleɓe ngala hen gueɗal. Hande ene wayno ndiɗo tippudi ndi ganduɗa hay sinno tubakoɓe gawino ɗum ene wayno wurni ɗum mawnini ɗum ha yetti ɗo ko Moutarou Dadda tugui nden faade joni dendagal laaminoɓe leydi Mauritanie kamɓe kala ha yettiɗo yetti hande ɗo ono Ghazwani o kamɓe fof to oɗon banggue koɓe gotum kamɓe fof heddoro tan goto fof so ari ɓeyda e ko wonno ko kono kamɓe fof eɓe jaadi ko watte ko.
so wattude leydi ndi arberi kala mbadi taw kadi ko mbadi ndi ganduɗa hono ni hen subtade ɓaleɓe ɓe fof ittude ɗumen e nder laamu e nder banggueji ɗi kala ha heddo safarɓe woneɓe tan taw kala banggue ko kañumen goni toon saabu sen ƴeewi hande e nder leydi ndi kala diwan mo ƴewɗa e nder diwanuji ɗi fof sappo sen ƴeewi sa ƴeewi diwanuji ɗi fof ha yetti Nouakchott kanji fof sa ƴeewi ko ɓuuri hewde hen ko walla fof e nder majji so wodi ko diwan goto walla ɗiɗi so heewi mo jiyata hen taw ko ɓalejo ardi ɗum ɗone ko puɗɗi ko beele tan ɓe mbaɗata mbere wiyede ɓaleɓe nan e nder wonko jogui ɓaleɓe watteɓe ko ɓuuri hewde kone ko ɓaleɓe tan ɓe ganduɗa waɗateɓe sokkiñeje tawa ala konngol tawa ala ko wawi gaynude haydara ala ko wawi firtude ko noon banggueji ɗi fof e ɗum ɗo noon e ndeɗo jeytare no mbiɗen firti ko kamɓe ene wayno de leydi ndi jeytata hoore muɗum no ɓe mbano famɗude e nder laamu e banggueji ɗi fof ni hande ko kamɓe goni banggue yo bang firti ko jeytare nde enen kam en jeytaki enen kam ɓeydiɗen mataw ko ñoolede welitare men ɓeydi ko heɓtede gonka men ɓeydi ko fattinede gonal men ɓeydi ko nuskede e nder leydi ndi ɗum ɗon noon ko erade kamɓe jogiiɓe laamu ngu nde ɓe mbattata hakkillaji ɓe goppa gueɗe ɗe ɓe mbaɗata ɗe ɓe ponda ɓiɓɓe leydi ndi ɓe gartira wellitare e potal e nder leydi ndi saabu ko ɗum nafata leydi ndi e oɗo saha hande mo kalten eɗen gandi caɗele ɗe keeɓi woni nokku ko tugi ko mbiyata hono paroxysme ko woni keeɓi cettum ceɗelan kadi ne wawi ɓennude ɗo hen won noon guittama ɓaleɓe fof guittama ha laaɓi kadi koye yeddude ni ɓaleɓe enen jeeya e nder leydi Mauritanie wadde leydi ndi leydi araberi ko ɗum rewi ni ha e bindi tan ngal e fof caɗele dañeteɗe hen fof ko hunde waɗirande tayre saabu ɓe jiiɗa ɓaleɓe keewal mumen nder leydi Mauritanie ɓe jiiɗi ko ɓeeje fof ustude ko ɗum reɓi gila nden guilay hitan ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom ha yetti ɗo yetti hande ɗo ha rewi ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeegom nangganoɓe civil en nangganoɓe ha e kuddetaɗo mbiyanoɗo waɗama hitan ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi laamu ma wiya ha e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa mbaɗama ha e warnguji mbaɗaɗi ko ɓuuri temedde joyyi mo ganduɗa ko koninke ɓalejo warama e nogas e jeetato ɓe ganduɗa mbaɗama ñande jamma nogas e jeeɗiɗi en jofi nogas e jeetati e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi ɗum ɗon ko musiba ɓurata ɗon layyade ɓaleɓe saabu mawninde wiide ne mawnina jeytare leydi elle kañum en jeeyaka e leydi he non ko firti tan ko kalɗen joni ko wondi ko ɓaleɓe kam ene wayno ko arnoɓe dusde tan jeytare leydi ndi kono kañumen kam ene wayno qimdaka hen ngala hen gueɗal e ɗum noon rewi ha yettima ɗo yetti hande ɗo hande ɓaleɓe fof e wayno cuɓtama ala ngala doole natti jogade to banggue faggudu to banggue jangde nde en jii hande jangde nde e nana rewa dendagal bayluguji mbaɗaɗi ɗi fof ko gam yidde nuskude ɓesguji ɓaleɓe ɗi joni ko jangde nde e gueɗal ɗimmal ɓe keddori eɓe nuskira ɓaleɓe ko heɓtude leyɗele mumen no dande maayo ga hen hande ko ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ko ɗon jawa noon ɗum to fof gasi hankkadine fewnede gasi koɗo ɓe jettima pandale mabɓe heddi hankkadine ko heɓtude leyɗele mumen ittu ɗumen ɗon hankkadine ɓe natta wodde hankkadine ha laaɓa e nder leydi he e jangde ndena woni mbayguji batteɗi réforme uji batteɗi guila e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi mbaɗanoɗo faade hande kanƴi fof ɗi mbaɗira ko ɓaleɓe ɓe yo woto sukaɓe mumen woto garwu kañumen fof hay ɓennuɗe hen ya taw hankkadine haqqilantagal muɗum e fof koko watta hardani wonta dewindiɗoɓe e nder ɗemgal mabɓe e nder pinal mabɓe wonta hankkadine ɗo fo e nder pinal muɗum so tawi ɓennani heddima less hankkadine ɓe gandi oɗon hankkadine ko nuskuɗo wawata wadde haydara wawata foɗanade haydara saabu jangde mum ala ɗo heeɓi ko ɓuuren hewde en wayno camat guilay e duɗal garwaniwal ngal ha duuɗe hakkudeje ɗe caama ɓe hen janggoya meccon ɓe hen jaaha nana e nder jeeriji ne jeeya mbusuji ɓe hen hankkadine gontata ko délinquant ji sukaɓe ɗum ɗo tawi noon ko ɗum ɓe jiiɗi taw hankkadi jomumen mbawa fodnade haydara saabu
so tawi jomum janggani ala won seeɗan faguji towɗi wawa foɗanade wonde jagorgal wawa foɗanade ardorde ko wawi wonde foof wawa foɗanade haydara ɗum ɗon noon hande ko ɗon ɓe tolni kadi koko yaari yeeso saabu e nder wattande hono bayligu baɗagu ɗo ngu ujunaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi woni hitande ɓennuɗo hene nde wiyama ɗemɗe men gendiji en nanne e nder duuɗi kono en jiiɗo fuɗɗoriɗo fewani saabu duuɗe jarri borɗe ɗe mbiɗe en wayno wona duuɗe jarri borɗe bawɗe jarribade ɗemɗe ɗe ɓe jogori ko wadde funti funere mabɓe ɓe mbiya ɗemɗe ɗe ɓe donki yo jah tawa won noon ko ɓe jarri borɗe ɗe ganduɗa nder leydi Mauritanie foof so tawi duuɗe mbiyama hedde ko yimɓe hedde mbiyete ko 1 walla 14 kañumen ƴettere janguin pular aɗen gandi ɗum ɗon ko fenade diwata ɗon tawi kadi ko ɗemɗe nannoɗe jarribanode ha jiiya nafoore mumen e gartude mumen e nder leydi ndi ɗum ɗon noon firti tan ko leydi ndi e oɗo saaha ɗo ndi yarata koye bonande mawde ndi yarata koye boomade mawde ndi yarata koye basgol wottuɗinde ɓesguji leydi Mauritanie e wasde ittande gueɗal ɓesguji leydi Mauritanie ha tengte ɓaleɓe e ha eɗen gandi ni hay won safalɓe ko tampuɓe ko jogui caɗele safal woɗeɓe kono noon ɓuuri tampude ko ɓaleɓe ɓe e hardaneɓe ɓe ganduɗa kañumen koko jaña koko mbaɗa des citoyens de seconde zone taw kañumen ngala hande haydara e nder leydi ndi koni ndewdi sona rewdiɓe mabɓe ɓe mbaɗi ɗumen no dawaɗi mabɓe ni eɓe kutoro ɗumen ko heddi ko foof ala hay goto ala jogui ko nafoore ɗum ɗo noon wona gonga saabu leydi ndi ko enen ndendi ɗum leydi ndi sen ɓurani hen capato boɗeje wawa ɓurde hen won noon ndeɓe gari nde ko ɗo ɓe tawi en ɗo ɓe tawi taniraɓe meɗen ɗo ɓe tawi jatiraɓe meɗen ko kañumen bisminoɓe ɗo hen sinno ɓen mbaɗi no ɓe mbaɗata en hande ni walla gandunoma mbaɗa en ni eɓe gandi ɓe jotta ko ɗo saabu won toɓe diwa ha heewi nde ɓe gari Égypte nde ɓe diwa ɓe wiya ɓe cala yo jooƴi noon kamɓe wontoyoɓe berbere en ɓe en kalani noon arabe yoɓe ko arabeɓe gonani e nder Mauritanie hay sappo e nder temedere ɗum ɗon noon ɗeɗo penale ene foti ittede e nder leydi ndi nde foti ittede e nder leydi ndi ɓiɓɓe ngo leydi foof fonde fota goto foof heɓa haqqe muɗum no hannirta ni tawno en ɓen kaali ɗum en kalti ɗum leydi ndi enen fof eɗen mbawi wurdude hen e dow moƴƴere goto foof wuura hen no hanniri ni tawa leptani hay goto taw haɗaka heedaka hay goto hen nuskaka hay goto hen haɗaka gueɗal muɗum enen ko ɗum jiɗɗen leydi Mauritanie yo wuurdu e dow potal e dow nunɗal ɓesgu ngu goto foof heɓa haqqe mum eno fotiri ni eno hannirta ni tawa ala fawaɓe dow heddiɓe ɓe tawa ala neɗɗo suɓirtaki wonde ko caɓata boɗejo tan yo suuɓe sene wawi so wawa ko kañum ardoto ɓaleɓe kañumen kedata tan ko caggal holto ɗum fawi ɗum ɗon noon alay saago e ɗeɗo mawningol duuɓi 63 leydi ndi sen ƴewtima ene wayno leydi ndi yahani hay nokku hay kamɓe hufɓe ngaaluji leydi eɓe pecca ɗum eɓe ɗumnen ɓe gandi leydi ndi ala fof ɗo yeehi ala ɗo yeehi won noon fenade koye leydi ndi mbaa koye dow fenade ɗum noon nawata leydi yeeso yo ndeɗon fenade firti ha mema ɓakkere matoɗen leydi ndi e dow gonga e dow potal e dow nunɗal e dow koddigal moƴƴal e dow kormotiral hakkude leydi ndi no fotiri ni no hannirta ni no moƴƴirta ni eno leydi ndi wawata wurdude no leyɗele ɗe fof gurdi wawa ɓamtade no hannirta ni hen tawa eɗen mbawa wurde e nder leydi ndi tawa goto e meɗen fof ne heɓa haqqi mum ha timma jojjanɗe mum ha timma tawa ala hen kaɗaɗo ala hen keedaɗo ala hen ɗawaɗo eyyi ko ɗum jinnoɗen hande yettinde e yewtere meɗen oɗel pulago ko sehil moon guiɗo moɗon Mamadou Saydou won feetere pinal yo jaam gueno wona e meɗen wona e dendagal yiɗɓe jaam daraniɓe jaam e potal e nunɗal e nder aduna he kala